bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti dendagal seereɓe halifaɓe jetti dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille e Piindi TV ha tengti noon e wattuɓe hakkille e yewtere meɗen Lappol gaynaako mbiɗen ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde ha joni en garti jokkude aadi o gam yewtere meɗen Lappol gaynaako eɗen gowi yaadude hen hono kaw meɗen Amadou Kalba eɗen gardi noon hande e bambaɗo meɗen hono Amadou Thioubeli Ba ɗum noon dendagal bandiraɓe e jogorɓe e yewde walla hettade ndeɗo yewtere on mbiyama bisimilla moɗon kono haade meɗen yaade hay nokku en calminat o mo gandanɗa hoorema woni mawɗo galle o hono Abou Samba Diop en calmini hono Sali Dia dinɗi meɗen machallah en duwanimo ɗum kadi nde Allah waɗanta ɗum umra jaɓaɗo on nokko joni joni no arti machallah en calmini e jagganɓe en kaɓirɗe hono Djiby Dieng Ali Fall ɗon ɗo Aissata Guissé e dendagal dilloɓe ɗo e Piindi TV ɗum noon ala no mbatten sowna dokkenna kaw Amadou Kala salmodira e bandiraɓe haade meɗen tigui artude yewtere Dieynaba Haroune teddi heɗen mbe aynoɓe jaam ñalle mabɓe koɓe joomen boŋeji bille ko wayno coydaji en donkil jamma luuke piijido ko nayi bili boɗeji beele ko sam mette gaynaka ko bayli siley koylel wiiɗe ngaari ndi durat ɗo hoɗo haaɗe ƴiyal mayde soppateɗen mbe aynaɓe jaam ñalle mabɓe en jitti Allah no feewi mawɗo Abou Samba Diop ha joni ene waɗa men yewede kono hombo selli hande noon yewtere nde honde jogui mbaadi gondi eɗen garde bambaɗo mawɗo nder wambankoɓe fulɓe Amadou Thioubeli Ba gorko mo Hamaraɓe ko commune Ogo Jeeya wadde département o ko Matam région de Matam gorko gollidaɗo gorko kadi jahdaɗo ɓiyam nani jooɗi hono Samba Amadou Thioubeli kay woni bambaɗo Aminata Amadou Haroune Demba Haw Songoɓe cuɓɓirade Sambele en calmini ɓi men walla baɗi men Djiby Dia en calmini baɗi men debbo oɗo jooɗiɗo ɗo yete ɗum noon en calmini bandiraɓe en jettiɓe en jaraniɓe hande noon mbeɗa andi yewtere nde ma wonno nde wayi ma wonno nde darari ɗum noon ruttuma konngol tigui machallah ko mbiɗa bambaɗo ɗo so tawi en keeɗima ɗiɗo gaji nde wonno pullo so hoɗanama fantan ina hani weldo o wadde en jetti ɗon dendagal bambago ɗum noon kaw meɗen Amadou Thioubeli bisimilla ma calmodira e bandiraɓe Lappol gaynaako bandiraɓe sehilaɓe bandiraɓe biyo mbimi e wimami labbude ko pullo sam bambaɗo Demba Jaliŋede fuɗɗi gaynaka na ko imme pulaw jofte pulaw koye pulaw jeeya Dieynaba Haroune deddi so mi wima mbaɗi Ba Amadou Haroune Demba Hawa Songoma urul bamma ñiganimo dañi urul wasani wasi urul antako jambaro aadi en kamo firtata aadi funere Amadou Hampate Ba ɗum nden ɗo ko bammaɗo mon sehil mon Amadou Thioubeli Ba to Hamaraɓe mo commune Ogo mo région Matam mo leydi Sénégal mboɗo arde ɓiyam noon wiye Thioubeli Amadou Thioubeli ɗum nden noon ko wajubu tan kono so tawi yewtere gaynaka haalama bambaɗo salmini tandini hoddu tan salmingo timmi mata ko bak tan sawto nane kono mi weltima kadi mboɗo yaade moon temedere nder temedere yo Allah sellin sembini tan fandaɗe tigui machallah waɗi fayida no fewi machallah en calmini hono ɓiye mo ganduɗa o hono Amadou Thioubeli machallah en beltima en calmini kadi dendagal Pulago hande so tawi en mbi Lappol gaynaako kaw en garino ɗo jewtuɗen hen guila e ko fate tasde caggal ɗum en gari hakkude aynaɓe remo walla caɗele aynaɓe ne keɓat saga so dinninare fande kono ha joni kadi gartuɗen koye aynaɓe to sawi so mbiyama aynaɓe tan ñandete en kaalino ɗo ko fate rakkaluji en mbiyama beele aynaɓe ne jogui assurance uji beele aynaɓe hande ina ƴetta kaalisaji taw ko ɗum ko gandanɗa hoorema taw koye banque itti ɗum walla taw koye laamu hande noon gartuɗen koye ɗen ɗon ñamale holto hande ñamale aynaɓe walla fulɓe aynaɓe to jarete hakkude muɗumen e banque uji ɗi walla hakkude mabɓe e financement ji gaddunoɗi hande fatude e aynaɓe
Zeynab Haroun Tiddi Allah jarama en jewti bambaɗo o dillani yimɓe no fewi ko wona ko ɗum en calmini docteur Abdouramani Kangadiel docteur de l'esprit en calmini Haroun Arda Gala Dialal yo salminan men pelle aynaɓe ɗe pop ɗum noon en jetti kala fijiram golle Zeynab Haroun Tiddi a rewtima ko jewtanno ɗen kono garaten hande holno gaynaka Sénégal nahre financement haɗa andi gaynako ɓolum kañum ko financement gaynako kañum ko finance ɓolo kañum ko financement ɓolo nde wonno gaynaka gueɗe ɗiɗi wawa ɗum walla gueɗal gotal wa gaynako wawa fadde gaynako wawa fadde gaynako wiyata maka hayɗi jof wona ha lewru maayo alaji sofel kolo yo yurmede Allah wonno mo o hirade gaynako yawtata aɗa andi on ko finance wonata faami ɗum de deuxièmement walla ɗimmal majjum gaynako Sénégal leeli wattede e nder dosɗe lesdi Sénégal andite ko ɗum kutorgal en gareni hen andite koko ɓamtata en gareni hen ganden ko ɗum meccal nafat ngal ɗum leeli hen nadde guila ila ha ɗo so tawi ko 2004 wiyete gaynako Sénégal koko ko ɗum meccal naftat ngal haɗani ɗum leeli kono wona toon donim ko ñamali holno aynaɓe ñamlirte e hol tampere tawande ɗumen hen e caɗele dokatɗen ha neɗɗo wawa hen harade saabu salade gacce wadde ndimagomo heddi joni ɓayde kargol ina hedde aynaɓe ha joni Amadou Hampati Ba deftere mum wiyetede kuumen o wi tawi neɗɗo wonko nafata yo wonko nefi wadde sona ɗum ka nefaji ko ma bonnanma ko nafata ko wadde ha hande aynaɓe ina keddi nefde wadde hunde ɗum ko goho walla ko ɗiɗi gueɗal gongal nga noɓe ñamlirte ni ko ɗum dahgol laabi ɗiɗi ɓe dahate mbaydi noɓe ñamlinirte mbaydi koɓe taƴante ko noɓe joɓorata ɗo ko ɗum dahaguji ɗiɗi woni ɗo par ce que ñamade ina foti duumade hitande ina foti ñamlede nde foti nde ñamlede jomum wawa hen dañde hunde ha wawa ruttude ama cobel si tawi gaynaka tas keddima lewru wotoru ñamleɗa kalis ya sodoye bayde min ɗo mi famani ɗo mi famani walla heddo lebbi ɗiɗi financement yalta totteɗa te kadi ka ekkoro manggu a wona ko ganduɗa ko haɗa ɗum jogani gandal haɗa jogani ɗum hepla haɗa jogani ɗum mbaydini ganduɗa ndi ɗum ɗo haɗa wawi hen yaltude firtikka totteɗa kalis o an jaggaɗa totteɗa kalis o ko yaha ñamoya e nder lebbi ɗiɗi e nder lebbi tati neɗɗo wawa hen liggade ko naftata tawi kay ka jencinowo jiɗmi wiide tawi tan ka jencinowo a wawa hen liggade ko naftata wadde heɗen ñaagui laamu ngu yo ngu ƴewta noɓe tottirte ngaluji ɗi feede aynaɓe par ce que enen en dañi en balɗinen tan sok min ko baɗam o biyeteɗo kareɗa ko baɗam min yaaymu ko middinɗaɓe makket min bamum ko ɓeɓ baba makket beele ko ɗum ɗon tan taki ɗum harade ɗum ko Allah andi tawi goɗɗum wonko daɗɗi toon ko Allah andi kono kam pertesto jaydiyankoɓe e wonɓe réseau chauffeur he jaltiga ko ɗum ñamande wadde to banggue ko mbimi ko ken lelɓe natde e dosɗe men e constitution men
to bange laamu ngu no huutorto gaynaaki woni ko feewa kono beele hannde wona addanɓe en ɗen ɗon ñamaale ngoni ɓe pamminaani banndiraaɓe ɓe tigi holno fotata waawde so kiɓi ɗon kaalisaaji holno ɓe potata waawde gollirde ɗi kadi ɓe mbaawa yoɓde kaalisaaji ɗi taw ko ɗi e bon sonno Dieynab sonno hefla waɗana yimɓe kefla to bange ko tuuba wiyata ko éjection haɗani éjection woni yencinde ɗum probléme alata te kadi ɓuri ko haamnaade won banque yon ngoni dow kon ñamlata ka rewɓe banque baaɗo no pami kasta mi rokkuma yeru ɓeɗo ngoni kene ñamla rewɓe taw ko gandana ɗum haydara a jooɗot ɗo tan ha neɗɗo nodduma min de komi ƴetti noon ñamande kono jakma pourquoi o ƴetti ñamande nde kono rewɓe ɓen ɗon taw ko dilloɓe gaynaako ko rewɓe aynaɓe mbimami wona kay Samba Nele Mahamoudou ko rewɓe aynaɓe mi haalani kay worɓe ko ɓuuri ko haɓnade nani toon goho jomum anda holno waɗata nani tan kaariya ñamɗo walla mi yana debbo yano baɗo Dieynab Haroun walla Sali Dia wi ɗum an ar yen ñamɗen ɗa kaalis naggam kaalis o heɓama ñamama wono ene yiilo yoɓa nanɓe ɗum walla ma Gadiel belma yoɓanam walla ma Harouna Gala Dialal belma yoɓanam walla ma Haroun Teddi belma yoɓanam mais ɗum ɗo koko foti ƴewtindede goho joomen galleji ɗi ƴewtindo ɗum enen minen wiyeteɓe ko joguiɗe mawɓe pelle aynaɓe ƴewtindo holno yimɓe ƴettirta ñamale ɗe est ce que mbawa haalde laamu e so neɗɗo ƴetti ñamade muñine hay hakke hitande hadde taske dartade wiye yo artir haalis o kono ñamɗa kalis hande lebbi tati mbiya ya yoɓɗi wawa wonde firti ka tottiro kalis o yombo ñamoye par ce que tottuɗa ɗum kombo anda ɗum tottuɗa ɗum ko ñamowo kalis tottuɗa ɗum mo ganduɗa ko kañum ko finance ñamde tan andi anda goɗɗum ɗum noon koko foti ƴewtidede koko foti heflede koko foti wattede hakkille beela mi en jaltoɗe ɗo caɗele kadi Dieynab neɗɗo sino naata yo natɗa andi neɗɗo kadi saɗa naat ko mbawanɗa beele hannde kadi ɗin ɗon banque uji garɗi koɓe ñamlata ko koɓe pawata ko ɓurata hewde koɓe ñamlata ɓe ko haɗa andi Dieynab banque ji gonɗiɗo boñuji gonɗiɗo no Pulaar wirnat ni ko ɗum boñu kalaksi heɓe koɓe pawtata ko hen ina ɓurti kadi est ce que aɗa fawi par ce que 5% ɓuuri famɗude ñamade heɓeɓe ndewe hoɓe jaaha 18%. haɗa andi ɗum kadi ya artira ko foti noon pawta ko ƴettonɗa ko ɗum kadi ko ɗum caɗele kono kadi ɓe mbaddotadde koɓe mumanteji ɓe ganduɗa haydara ko yidde tan abba neɓi hen duñataɓe hen ko belmaɓe daña e dañal ɗum won tan ɗumen loro ɓe koro anduno no waɗi hen mi waddi hen e debbo goto noddim bal ñande wi ko ƴettunoɗo banque mbimi hom procédure ndewɗa wawa kam haalan daaɓe ɗe rewi ha heeɓi haalis o daawe ɗe tan holno hom procédure rewi holko mbaɗɗa garani holko kolɗa mais quand même jaafoɗon men konngol français hunde saɗa waɗa ɗum yo taw haɗa ɗum andañi kono woto yaade ɗum to banggue yedde sen jahri ɗum to banggue yedde tan ɗum addata ko loro eɗen ñaago aynaɓe yoɓe ustaktina e koɓe ñamla ko kalis banque surtout ɓe ngala ɓe fond surtout kadi rewɓe aynawɓe koko guurmi koko ngandumi ko joɓmi ko hen neɗɗo anda no foti ko ballumi ko neɗɗo yooɓi hen anda no foti yo yimɓe keble yoɓe tafe haɓe ganda sa ƴetti kalis o holno poɗɗa jogoradem ha mbawa heɓe dañcude hunde Dieynab tigi machallah fewi kono beele hannde kadi ko saabi yimɓe ɓe wasde ɗumen wawde yoptude ko ƴettude base ɗumen e jawdi nde wonno so tawi a wi a rokkama lebbi tati taw an sa ñamlama cottuɗa ko jawdi mbaɗa ɗon taw yencinani ko fotata wawde yobde ɗum mbati wona ɗum woni caɗele mi nanani namdal ma
beele hannde wona ko ɓe ñamli so tawi wiyama pullo gaynako ñamlima kalis ɓen ɗon rewɓe won hen ñamlorto ko ne mbaɗa cogle ɓen kam cottoya ene jaaha ne jeeytoya ɓen ne mbawi taw ina dacca hen bénéfice ene mbawa wawde somoroyade kono wonande ɓen ɗon rewɓe hannde ƴeftoɓe soɓe ƴefti ɗum koye dow holɗum ɓe mbawata wadde pour wawde ruttude heɓe ƴettirta ko pour neegol ko wiyete ko embouche tubaɓe wiyata ko embouchement bobine ɓe ƴettirta kalis o ko neede jawdi ha taske fottoɓe jeeya ɓe joom ɗum ɓe ƴettirta kalis o kono beele est ce que kalis o soɓe ƴettima ko toon ɓe peenima ɗo woni namdal ngal rewɓe dowri ɓe ɓe gandu kamɓe commune aji ɗi ɓe gandu ɗum ɓe ƴettirta ko waye banque o ɗo yette CMS e pamicas ɓuuri ɗum wawa wadde dowri he banque ji mawɗi kewani ɗum waddude rewɓe he ko banque tokosi ɗi ɗin kewi ɗum waddede ɗum woni banque communautaire ɗin ɓuuri ɓadade aynaɓe ɗin kewi ɗum waddude aynaɓe wontoye takalor par ce que mbaɗon ɓuurmi yawade hono Dieynaba Harona walla mbaɗon Rama Demba Diende so ƴetti kalis o kañum watta taba koko goɗɗum so wattemo goɗɗum e gasi watta yambo goɗɗum siko watta yimbo goɗɗum joni siko joɓgol yonti wontan ɗum caɗele wadde ɗum ɗo foof koko foti hirjinede ñamloɓe ɓen gandi tan so tawi joomi yoɓani tawi ɓe gandi bandiraɓe nan ɗon ma joɓ sabi ɗum ko addi ɗum ko foof siko ñamade addi ha taki neɗɗo harade ina foti ƴewtidede ɓe jogui jignaɗo debbo wi wonɗo reedi hewata wonki resnitaki ɗon a nananimi de ɓe jogui jignaɗo debbo biyeteɗo Dikal Samba Simmi o wi wonɗo reedi hewata wonki resnitaki ɗon famide wadde ɗum ɗon koɗe gueɗe ɗe ganduɗa ɗe koɗe poɗe toppitede koɗe poɗɗe hirjinede yimɓe ɓe en nani joguiɗo Fostap ɗeɗo balɗe fof mbaɗa région Matam hi ɗum ina waɗi foyer haalan ɗumen sika ƴetti kalis hono poɗɗa mbaɗ holno poɗɗa tambarede manda ko madame Fall wiyete en tini ɗum Kanil en tini ɗum a Matam ngam rewidade par ce que on boñ comme mbaɗanoɗo créé pour wadde aynaɓe garanti pour sika sohli yaade banque haɗa andi Dieynaba ko ɓuuri ko garaw nagge ala garanti e banque mbaalo ala garanti e banque ngeloba ara garanti e banque pucci ara garanti e banque haɗa ɗum fof ɓuuri garwode hen gueɗal ko emen goni enen aynaɓe hen gueɗal ko laamu he woni hande mbaɗon Aliou Kalidou Mamadou siko fingi hande ujunere mbaalu waɗi kayit mu docteur signine waɗi cachet ɗum wawi won garanti wona kayit galle tan gadda mbaɗa garanti walla gadda papier kayit ma sole ɗum ɗo solde ma minen liggotoɓe laamu kayit ma solde ma mbaɗa kayit tan mbo taw ko lewru ɓoltu hono wade pinguɗo ujunere mbaalu walla temedde jeegom naggue jogo kayit mum ara wiya ɗum ɗo ala garanti ça c'est grave ɗum ko goo premier deuxièmement aynaɓe jaɓani wadde assurance aynaɓe jaɓani wadde assurance min kaali min gulli min mbaɗɗe ko woni foof par ce que sa waɗi assurance jawdi ma joni kayit o wawma wadde garanti an haɗa jawdi ma ndi hondi woodi hondi tabiti est ce que aɗa faami de ɓayde pingu docteur vétérinaire o mbo laamu o neli o fewi nayyi ɗi kam ɗum on kayit komi bolle pooy ɗum ɗon ko ɗum hunde nde ganduɗa nden foti aynaɓe mbatta wadde assurance mi rokkuma yeru ɗi nayyi maɗi heccenke Kafrine kolte nogas ñamɗe gawri mbayeri e Pulaar caltiri mbayeri nogas maayi sur place siki tawi woni ɗi mbaɗeni assurance e nder temedere fof ma jomum heɓte capanɗe jeetati ndeysan
wonaɗo faami de kono mi anda konngol ngol kutortomi aynaaɓe Allah jaɓi kono ɓe cuwa jamde Demi gontat Sénégal naaɓe Sénégal naaɓe mbi ko Allah jaɓi ko Pape Thiaw Sali joni ma waɗa Allah jaɓi kono aynaaɓe jaɓani par ce que hannde sa yiɗo ɓe ummiɗo ha ɗo ɓe jottiɗo hoɓe gandi kam aduna o ko jahatɗe adunoɓe jaaɗe ɗo ummiɗo hannde gaynaako watti darade banque ñamlo ñamle walla waasa ñamle ñamlo yoɓo walla waasa yoɓde goo haɗa anndi bakka toon sumalle mum ɗum woni loonde mum watti hannde garde hannde ujunere litre ndiyam horo ɗum ɗo tin hoɓe nganndi buusa walla natnali less lekki kat walla wota pasero nayi ene ŋoola a wota he walla nayi ene metto wota he ni haɗa anndi ka yalte cowoji a yalte bamɗi a yalte geloɗi a yalte pucci wadde heddi koko salari kono wona andude aduna on nani yaha min ɗum jaggumi ko ɗum wasi yiide to ganduɗa to aɗa fawi toon resdude hoorema paaya dina juɓɓa jaada jamanu teyna paruntede amma coɓeri ɗum ɗo fof ko wasa yuɓɓude tan woni Allah ne andi aynaɓe siko juɓɓuna ala mboɓe keeƴi wadde mbasa heɗade koɓe kalamte ala yo Allah yurmi tijjanani o wi haaloɓe ɓe no guudi hannde gasata kono hettotoɓe e nanoɓe e faamoɓe gasi hannde kettotoɗo nanowo e paamoɓe ɓe natti woodi enen fof den haaloɓe par ce que idan a arana mbaɗon ama labba walla ngara poɗɗono Allah yurmi joom bigue sukaɓe ɓadatono mawɓe cakkotono ko mbeeluji mawɓe ene kullaɓe e ñeeñɓe mawɓe ene kollami hoɓe woni heɓe teyna paru neɗɗo so anda hoore mum ala ko wawi wadde ɗum ko ɗum école mo ganduɗa koko touba wiyatno ko ɗum classe à la base ko ɗum école mo ganduɗa o ko less mo janggate tan ko hakkude duɗal tan a tuggude ɗo tan janggateno kono hannde ala fof ɓadatoɗo jignaɗo mum ala fof ɓadatoɗo mawɗo ala fof kettotoɗo hay goto yere dooro Mamadou Pati jaari ƴawde ngalu o wi gaynaki ne jogui liberté won ɗon fuɗɗi ala ɗon haañi est ce que aɗa faami de wadde yen etta famminde aynaɓe to banggue ɗeɗo ñamaɗi holno poti hen natude e holno poti hen yaltirde taw kadi ene wona ɓuural ene wona ɓamtare temedere nani ɗo ñamlataka kono 50 nani ɗo ko ñamlatoɓe ganda koɓe ñamlato ko ɗum woni ɓe ganda toɓe peeni ɗum to ɗum faye Dieynaba on hen kam so ñamlima tampa tan ko yobde taw alana ɗumen garta alana gartam ñamade banque kam alana neɗɗo gartam tawi tan a liggiraki ɗum no poɗɗa ɗum wawi ñamlade ko joguiɗo fond joguiɗo ngaalu ha heewi ina wawi ñamlade ɓeyde ngaalu mum kono sika ala sa ñamlim ɓeyta ko basal sa ñamlima a yeehi ɗum ɗon heɗen ñaago aynaɓe watti galle yoɓe ñaago waɗi hen kumanata bo jarama de ɗum kam ne heewi waɗi hen waɓe nama cobere fof kumanat eyyi min wonno jiirumi hen eyyi bisimilla kala ko jiiɗa caggal gurdam e cellal ko gaynako woni favori gaynako woni chef ene foti waɗede juɓɓudi noon waɗe diplôme aɗa andi enen jiɗƴi pijji koddi ko gonga kono foti windaka jangga ko Allah haalani aɗa haalani gaynowo mbiyawo goto e gaynowo temedere ngeloɓe gaynowo temedere naggue mone foti jogade capacité to woni ɗo holliri ɗon heddiɓe jangguine heddiɓe fammina ɗumen jerti ɗumen taw wona mone foti won chef hoore mum neɗɗo ɓuurma ngaalu ɓuura ɗum gandal neɗɗo ɓuurma gandal ɓuura ɗum ngaalu juɓɓudi ndi min no jiirumu ɗum foti waɗede no famirte saabu joom galle aynata galle mum
joom bindi aynat bindi mum joom suudu aynat suudu mum wadde fof ko gaynaka tiimi gaynaka fuɗɗiri ko jomiraɗo joom bawɗo ayni windere nde wona ɗum nde so juɓɓudi ndi waɗama ne wawi gaynaka wonde garanti aduna o haalaka haala kay tan aynaɓe ɗum nden noon ko Amadou Thioubir fof mone fof yiyande mum e kono min ko noon jiiru ko juɓɓudi ndi ene foti hono monen tafa ɗum saaha fof ne kirjini yimɓeɓe ko ni watte ni watte ni watte saɗa jogui sa ala wawi dañde gandal ngal saɗa jogui jawdi kiisi kadi sa andi gandal ngal ma ɓeyde min ko noon jiiru ko juɓɓudi ndi foti ƴeewede kono ko gaynaka woni chef kala ko taga caggal gurdam e cellal saabu hunde fof ko ndenka woni gaynaka jaafoɗon no yiyande nde ko Amadou Thioubir machallah waɗi fayida hojomaji meɗen mbaɗandi natti woɗɗude oɗo kaw men Amadou Kalba wadde o konngol maɗa noon cakkitugol ngol basiytu Zeynab Haroun teddi Allah jarama jaram eɗen mbaya yo Allah rokku men tawtede alkamis garo ene wawi jaɓɓoɗen ɗo yette fedde enɗam elo koɓe jogui ñalade ɓe kalan men ñalade holnoɗe jarata e holno joɓɓirta ene wawi c'est possible aɓene wora he ko heddi ko yette eɗen calmina Dawoudou Moussa Dia mbo yettani sababu yetta Allah si kayi Lappol gaynaka maayi RTS wurti Piindi TV ko ɗum golle wallahi ɗum noon eɗen ñaagui yo Allah waɗan men jaam heddi ko kadi eɗen mbiye selle ɗe juuti kono mbe jogino jignaɗo goto wi kañum heppatato par ce que anda ko addat kono siko tawi ndiyam ɗam ari yo Allah addu jaam jawdi ndiɗɗo ndi woni ɗo ni majje tigi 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 aynaɓe heɗen kaldan mabɓe téléphone permanent yoɓe goɗɗo guese janande par ce que en jiwaji goto jaggi baali heccenki neɗɗo so jaggi baali oɗo waktu haɗa andi kam koɗi majjuɗi ɗum wona teyaɗi wadde noon heeɓe fof koɓe neɗɗo goto eɗen ɗamani joddade jagorgal kalfengal ndema gayna men kaldo makko o haali heccenki ko weeli men siki ɓattade gaynako ɓattade ndemowo o ɓattade gawowo ɗum gaynako sohli en gujji kadi e kolte bamɗe hande oɗo ñalawma hon foti yaade lumbol Dakar hay sen kalnaka en keeɓi écoji te wimi Dieynaba gayna kala kewi hen tawi mbeɗa wawi hen hunde min idoto tin somi wawa hen hunde min idoto tin ɗum noon yo Allah rokku men tawtorede bambaɗe Allah jarama a jarama doyso Thioubir Amadou Thioubir a jarama les grands techniciens on jarama ɗum noon ha ñalade wonde Dieynaba ɗum noon bandiraɓe en mbi aadi bil aadi tan salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e Lappol gaynako ko ene wonde so ene ñaawi